ñande le 11 nde yimɓe ɓe pini formation ngaji ɗi mbaɗama kono ko hono noon kadi consultation gratuit waɗa ɓe ganduɗa ɓalli munen gona belɗi ngari ƴewde ɓalli munen dokke leɗɗe yimɓeɓe cafre jertine holno poti darorade e gurdam munen beele enen keddoto e cellal ɓalli kono nde yimɓe jeehi toon jaadi e omo ganduɗa kañum woni Amadou Téré Sarr kañum woni hande mo Allah ardini fedde endam subalɓe international o ɓami konngol caggal nde o gayni ɓamde konngol omo ganduɗa kañum woni docteur gardiɗo gueɗe ɗe kañumne manan haali hen yiyande mum ko hono noon ɓeɓe ganduɗa ko pharmacien ji ɓeɓe ganduɗa ko docteur ɓe waɗanoɓe consultation kalni bandiraɓe no ñalawma o yaari holko woni ɗo ko dispensaire mo ganduɗa ko mairie o mahani Ganguel naaɓe eɗen gondi ɗo e PRDC ko yimɓe ɓe ganduɗa koɓe haralleɓe ɓe laamu ngu waɗe dande maayo ngo ina mballa miskineɓe ɓe hedde caggal laamu hol arɓe ɗo ari ɗo ko endam subalɓe président muɗum eɓe wondi debbo hen gorko hen kala heɗɗere wonde e endam subalɓe nan ɗo gardiɗo rewɓe nan ɗo desnaɗo ngaalu nan ɗo joguiɗo organisation nan ɗo ko yuɓɓinte ko fewata gandal nan ɗo emin gonde mum ɗo mi wawa limde yimɓeɓe foof ɓe mbi sa limi tan a juumat walla jurnoɗa ɗum noon addi en ɗo ko ƴewde ko waɗa ko yettude le ministre de la santé Ibrahima Sy aɗa andi neɗɗo ne jeeye nokku o wasa nafde nokku ngu neɗɗo ne wasa jeeyede nokku o nafa nokku ngu neɗɗo ne wawa resnede teddugal laamu rokka ɗum ɓesgu ngu wasa yitade hen hoore mum kanko noon ɗe gueɗe ɗiɗi fof omo humpidinno o jeeyake e meɗen o hollitike e meɗen o jeeya o wona cubbal o addi leɗɗe o addi doctoreɓe o wi ñalawma jankan mo waɗɗo cafrowo tawa ko laamu ngu addi ɗum ko laamu ngu yoɓat ɗum tagui mbiɗen yen ngar hay sinno dispensaire o wona uddirgol no tubakoɓe mbiyani officiel ni wona ɓoggol no waɗe taaƴe saabu endam subalɓe mahani waɗani hen équipement o endam subalɓe woni tan ko sababu ha ministre o yettini fodde muɗum eko waɗa ɗo ko ɗum noon minen somin gari hen emin jiiɗi yettude teddugal so neɗɗo yettani sababu yettata Allah Ibrahima min jetta ɗum ko moƴƴo ko dimo ko kadi équipe makko fof ari ɗo joni CC makko ummi ɗo monsieur Ly joni ko ɗo wonduno e meɗen ɗo wonno joni o ari ministre wimo hoto ummoto no a andani ko neldumiɓe ko eko jinmi waɗandeɓe ko no yaari guila hanke omon wonde men ɗo hanke kiki ɗo woni omo ƴeewa leɗɗe ɗe hoto jarata leɗɗe ɗe gaari ɗe jettima hoto docteur ɓe jarata docteur ɓe jettima kadi docteur Agnam sa ari ɗo nous sommes très heureux pour cela Endam Subalɓe est une association citoyenne internationale qui regroupe le Sénégal, la Guinée, le Mali, la Gambie et la Mauritanie, mais aussi les Tchoubalos qui sont dans la diaspora. Min bedouye docteur Oumar Mbaye, min ardi hôpital Abdoul Cissé Kane Agnam. Hande amin gonde mbelam kewdam en tant que médecin de formation ardude do henne e collègue uji. Wemnani min ngal do garal ko docteur Ibrahima Sy, ministre de la Santé et de l'Hygiène publique. E nder délégation momin gardi o ne waɗi ko ɓuri 12 médecin et pharmacien ngaji, ne waɗi infirmier ji, ne waɗi assistant infirmier ji wonɓe hen. Délégation o noon ne ummori nokkuji kewɗi, ne waɗi hen ummiɓe Dakar, ne waɗi hen ummiɓe Thiès, ne waɗi hen ummiɓe Ndioum, ne waɗi hen ummiɓe Agnam, ne waɗi hen ummiɓe district Pété, ne waɗi hen ummiɓe to ɓuri ɓattade centre de santé Galoya, ha e poste santé ji Galoya ɗi fof ngari ɗo henna. Sabu hande ko rendinen ɗo henna ko natti wonde activité Ganguel tan, natti wonde activité Fouta tan, natti wonde activité Sénégal tan, ko activité internationale fof, sabu ni rendini
gure kewɗe amin jarnoma président nde pamɗa ko wayni wawa waɗede taw cellal nawdaka hen taw doctoreɓe mbaddaka hen sabu konngol pulaar ne wiya cellal woni afo ngalu te ngal cellal noon hande e nder Sénégal resnda ɗum ko docteur Ibrahima Sy neɗɗo ma sehil ma sibu so tawi tan ɗum ɗo waɗama o waɗi feere fof ha yimɓe gummima nokkuji fof ngari ndenti tawtore neldi podde pour yo yimɓe cafro taw joɓata haydara mi sikku ko hakkunde mon heeɓi ɗon mais hakkunde makko e Fouta kadi heeɓi ɗon hande ko Fouta daariɗen eɗen mbaɗi ɗum mais o hannani aussi ɗum e Fouta tan gande gure kewɗe so noddi ko wayni o notorto e Sénégal fof ɗo Fouta o jeeyi ɗum Sénégal enen ɓe fof nden ɗum mais Fouta ko Fouta makko te pulaar ne wiya ko min jeeyi ɓuuri enen ndendi e mbeɗa andi ko foti haalede hen heewi min so mbeɗa haala e makko mbeɗa wawi ñallude ɗo henna spécialité ji kewɗi nan ɗo henna so wiyama kewɗi nan ɗo henna hande gande médecine générale so wiyama médecine générale tan andu rendini spécialité ji kewɗi sabu e nder formation médecine o sa yalti hen a waɗi hen duubma 7 ma waw golle kewɗe sibu hande docteur oɗo Abdourahmane Ndiaye gonɗo Saramo hay sunno spécialité makko woni ko faate affaire chirurgie gande avant omo yetto ɗon woodi to rewi o safri suhaaɓe o safri mawɓe o tawama to yimɓe goppirte o tawama ko heewi kono mi sikko kala ñaw garɗo ɗo henna hay sunno ala safaru mum fof ne waɗi seeɗa mo andani ɗum mbeɗa andi mi jaboto e question o tan directement e arɓe ɓe ne waɗi safroɓe suhaaɓe wonɓe ɗo henna ne waɗi ORL gonɗo ɗo henna ORL woni cafrowo ko faate kine walla ko faate noppi walla kala ko faate ko ñaw dande en woodi ORL gonɗo ɗo hen ne waɗi safrowe suhaaɓe mais dispositif o e que ko wayni haade heewani wadde ɗo henna ɗum waɗi sen keɓanno suudu fof waɗe toon spécialiste gosto suuɓe ɗum ko ɗo watte mais haade yimɓe ne keewi te yimɓe fof poti ko ƴeewede ɗum tagi goto fof ma ƴeew ko woni spécialité mum mais ma ƴeew gueɗe ñawuji goɗɗi gonɗi ɗi gandanɗa hoore ma eɓe jogani ɗum gandal seeɗa kono kam ko ɓuuri mantede ɗo henna safroɓe suhaaɓe nan ɗo ORL nan ɗo pharmacien nan ɗo médecin généraliste uji kadi nan ɗo henna leɗɗe gaddaɗe ne keewi te machallah ko eyyi aɗa andi ɗum mi sikku hande hay sinno a yehino pharmacie walla to leɗɗe ɗe ni pharmacie ji mawɗi mawɗi ɗi a wawa dañdude toon leɗɗe dokkowma garantie kala legge kala ko winda ma tawe leɗɗe he mais gande ko heewi hen ne tawe hen sabu min hande mbeɗa wawi arde e safaram surtout onon kaali joni haala spécialiste ne waɗi woni hen leɗɗe pour keɓa ɗum Sénégal ni weeɓata wadde on ñaw so yiyama ɗo henna ɗen leɗɗe so tawaka ɗo henna min mi yirani ɗum wona manquement mais jiranmi ko leɗɗe vraiment poɗɗe waɗe le minimum nécessaire nan ɗo henna hayso diwi ɗum ne waɗi leɗɗe goɗɗe aussi gonde hen ɗe gandanɗa hoorema ma régle probléme aji kewɗi mais paame kam ko heewi hen e ñabbuji jeeyade ɗo henna leɗɗe mum nanɗo so mbeɗa haala ñabbuji ɗi kalanmi ko d'une manière générale ne waɗi ko wiyete maladie infectieuse uji ɗi woni daaɓotiroji e les maladies non transmissibles e ɗi daaɓotirta joni noon ñabbuji kewɗi e programme uji kam ussima no tawirteno ɗo henne e Fouta ni natti tawirede noon sabu nden a aranno tawa ga yimɓe ne gonde palu walla ne gonde won hen ñabbi mais programme uji santé ji gonɗo ɗi ussi ɗum no feewi mbeɗa andi haade gonɗen koye consultation en gaynani taw mi wawa haalde exactement statistique uji ɗi
ko ni waari walla ko ni waari mais ɓurmi wa haalnude on tan ko teskiyo kewɗo wonde ɗo e nder Fouta o donc ɗiɗon ñabbuji ko wayno tension ŋaji jaɓeɗen ñawuji daabotiroɗi e ñawuji mabɓoji en sibiroji en ne kewi tawede ɗo hen e ko wayni mais mbeɗa andi so yimɓe paari ha yimɓe mbaɗi rapport journée o ma en gandu exactement holno ñabbi ɗi lelori nokku o. Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama goto fo inde mum e yettode mum. Min mbiyetemi ko Kardiata Mamadou Kouta, min wonno responsable pharmacie pour journée consultation hande o. Journée o waɗa initié koye fedde enɗam subalɓe international pour leɗɗe ɗe min ji kam minen en tant que gérantnoɓe pharmacie o leɗɗe essentiel ɗe foof kam nde gari ko ɓurno wadde essentiel ko ari ko ɓurno sohlede pour poɗɗe rewɓe ɓe ari ko ɓurno sohlede pour kala ko ɓurno sohlede pour andemi pour zone oɗo cikkumi kam hande kala neɗɗo garnoɗo hande heeɓi leɗɗe muɗum no fotiri ni kadi hayso jomum waɗani consultation kadi so ari amin totta ɗum leɗɗe muɗum no fotiri ni kadi les médicaments essentiels ont été distribués joni ko heddi ko aussi nan ɗon vraiment c'est une très belle initiative te min beltima e arnoɓe fo aussi bel bon leɗɗe min ɓuuri teskade jaaɗe ɗe ko ɗum ɗo anti hypertenseur o min ji yeehi no fewi donc cela dit que yimɓe zone oɗo nde waɗi joguiɓe tension ça aussi c'est à prendre en compte nde waɗi aussi des gens talgiques comme leɗɗe koye musoje en leɗɗe ƴiƴam en rewɓe ɓe hewɓe ne manka ƴiƴam ɗum ɗon kadi aussi yeehi koye musoje aussi c'est fréquent ɗum ɗon aussi yeehi. Assalamu aleykum wa rahmatullah, mboɗo wiye Oumar Anne, médecin généraliste. Bon, avant toute chose kam hamin jarno on no fewi min jii accueil o donc te min beltima hen no fewi donc hamin mbiya on jarama no fewi kadi machallah. Ko fate banggue consultation o kadi patient ji notima no fewi par ce que environ min dañi hedde 200 e ɗum ɗo komin ko ganduɗa ɗo tan waɗama répertorié ko environ à peu près 200 hunde ɗon en ɗeɓno jiiɓade seeɗa donc min mbaɗani min ganda nombre exact o eyyi kono kam patient ji yimɓe wuuro ngo notima no fewi eyyi machallah. Joni kadi consultation ji ko ɓuuri hen sohlede ko e banggal médicament ji foof ɗum ɗo foof kadi waɗama distribué. Joni komin jii ko kam ko komin teski ko maladie ɓurɗo wadde fréquent e maladie ji chronique ɗi kañum woni tension eyyi manam HTA min jii ɗum hunde ne ɗeeɓi hewɗo ɗo seeɗa eyyi joni noon après il faudra kadi waɗa suivi donc minen kam min banggue amen komin mbawno wadde sensibilisé ko foof min ƴeewi wadde sensibilisé ko poti renade ko poti woppude hunde foof e médicament ji risque ji kadi gonɗe maladie oɗon biyeteɗo HTA. Eyyi komin mbaɗi consulté ko kam ko rewɓe ɓuuri hen hewde ko jogui tension après 60 fay dow eyyi ɓen ɓuuri hen hewde e joguiɓe ɗum ɗo tension eyyi kamɓe foof ɓe caframa kono so wiyama tension ko maladie mo ganduɗa sellata kadi joni poɗɗe ɗe il faut ɓe ƴetta ɗum à vie ɗum woni ɗum ɗo étape ɓurɗo musde o il faut mbaɗa convaincre patient yo ƴetta ɗum à vie par ce que so ƴettani ɗum à vie kadi ne waɗi risque uji gonɗi hen ne wawi addandema ko wayno AVC en ni foof eyyi ɗum fof ko tension ne heewi addude ɗum kala ko jiiɗa so wiyama médicament foof ne waɗi effet ji mum secondaire kono hunde ko waɗa limité de telle sorte que effet ji secondaire ɗi kewani eyyi te so neɗɗo ƴetti ɗum so yiyama won hen effet ji secondaire ne wawi kadi tottede médicament ji goɗɗi même taw ko anti hypertenseur uji totte médicament ji goɗɗi eyyi. caggal oɗon consultation gratuit ndi ha woni 18 heures dendagal bandiraɓe kawri toon e maayo ngo gam yebde dayre en mbawa wiide activité culturelle ene waɗa e nokku taw waɗata ɗum ko ɓeɓe ganduɗa kañum min goni fedde enɗam subalɓe tawa dayre jeyaka hen mboɗo sikki ma on jii ko yooɗi ko yonta ko rewi lawol e dande maayo ngo.
Thank you.